Bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe, guiniral jamma bela hetto bela. Jamma bela wona laccire saño sahguela. Jamma bela ɓe mbi ko kolle ñañoji junira. E ɗum noon en garti ha hande e jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ko feeri sowru gandal e mawɗo men Aboubacry Moussa Lam. En gari noon ha kalɗen wonde nulaɓe hewɓe ɓe ɓurɓe darjude kay jillinomo leydi Misra ndi. Ene yoori noon taw jomiraɗo nawriɓe toon ko haaɓe ɓeydo ƴellitade e pinal e gueɗe aduna. Noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. Eɗen mbawi fuɗɗorade annabi Ibrahima nde on jeeyaɗo Allah tedduɗo yeehi Misra tawi pinal leydi ndi ina yaara e jamanu laamu ɗiɗaɓu walla boom e mayirɗe mum, woni to banggue duuɓi hakkude ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi e ujunere e temedde joyyi e capanɗe joyyi haade annabi Isa jibinete. Mbiyen deke taw Misra naaɓe ɓooyi jofte. Natgol makko Misra noon kanko annabi Ibrahima ko Injil yañi hen tigui rigui. So en tonggui ko ari e deftere nde ma en paam ko heewi. Nde o yahata Misra nde koye sanga caɗele mawɗe o wonduno e on saaha koye joom suudu makko onon Saratu. On noon ko joom mbadi wonno ha ko ɗum saabi Firawuna jarribayi mum. Kono nde Firawuna andi Saratu wona ɗanum debbo Ibrahima ko joom suudu mum tigui, o woppiti soknajo caggal nde o rokku ɗum jawdi e gueɗe goɗɗe. Wiyama ina jeeya e ɗen gueɗe Hajiratu jogorɗo wonde yummum Ismaila. Ibrahima woni Misra ko Allah haaji, hay sinno ɗum feññinaka tigui rigui ina deeƴe hakkille kam wonde o janggui toon aduna e pinal ɓurgal huɓɓude e on jamanu. Ko wawi hen wonde foof gueɗe mbaaɗe no diine mbawano ɓuccitadema. Kono ina laaɓi kam ko toon o waadi yiide yimɓe haddiɓe sigo Misra naaɓe e rewɓe worɓe foof ina kaddintino kene ko ɓooyi. Goto foof ina wawi haalde ko weela, kono kaddudiɗo e ɓiyum jaarowo e on saaha e duuɓi 13 tawa kañum e hoore mum ene yaara e duuɓi 99 tawat ko Allah andinano ɗum on aada. Hakkillam min gandal nangi jomiraɗo rewni sababu o koye Misra naaɓe, saabu ko maw iwti Misra nde yamirore nde ari e makko. Gon miijo jiidimi ɗum koye gando Grek najo darjuɗo biyetenoɗo Hérodote. On caggal nde yeehi Misra yilli leyɗele rewo e worgo foof, wi ko Misra naaɓe e ɓaleɓe honnoɓe worgo leydi ndi jangguini leƴƴi keddiɗi ɗi foof kaddugal. O limtini yahuɗ en e hoɓɓe e heɓɓe kaddugal e Misra naaɓe. En jii dow seeɗa wonde jinde gorko ɗabbude gorko ko bakkutuji mawɗi wonno e diina Misra naaɓe. So ina woodi Sodome e Gomor gure kalkilinoɗe sigo duumaɗi ɗumen e ɗin jikkuji bonɗi kalka ko caggal nde annabi Ibrahima iwti Misra ɗone ina gasa tawa nesuji ceerɗi e nesuji koreji makko o yiiɗi men ko toon Allah wallimo e yo bandi ko en iw e nde bonante. Annabi Ibrahima ina horsinno Isaaga no feewi. Ciftinen noon Isaaga ko ɓiɗɗo mo dañi e Saratu caggal nde o dañi Ismaila e Hajiratu. Kono ɗum foof e waade noon suudu kaaba ndu o maadi ɗum koye Ismaila. On humpitiɓe taari suudu ndu wiiɓe ni ko Ismaila joguino kabaru mayru te caggal makko koko iwi e makko kay toppitino kala ko faati e suudu ndu suudu hormanteru teddu ndu. Ɗone ina gasa tawa annabi Ibrahima longina yo teddinir jomiraɗo juulirɗo ko caggal nde o yii no Misra naaɓe golliranno e on fannu. Hay sinno wiyama ni suudu ndu adi Ibrahima ko ɓooy no feewi, kesɗiringol mayru kam ko kanko Allah yamiri ɗum caggal nde o iwri Misra.
ha joni inde suudu ndu e hoore mum ina gasa taw koye pinal misira hanki Allah rewni sababu ɗen mbiyanno cuuɗi baaɗi noon ko Hud Neser woni suudu Allah ɗum ina yuɓɓodiri e Baytullah inde suudu ndu e ɗemgal arab an jangowo tedduɗo walla an hettiyanke tedduɗo min gandal mbimi ko yartir hakkille ma ganda ko Allah waɗi foof tawat ko ene jogui sababu ala o waɗirta hunde mere te kanko jomiraɗo omo teddini hakkille no feewi saabu o wondi e ɓurana wonde janggo o ñawrata yimɓe ko hakkillaji mumen ɗum andirte ko gonga tan ko sariya ha tengti noon emo islam woppidi kala ceerɗo e hakkille mum on haydara waɗɗaki ɗum hay julde e mawnude e jomiraɗo ndeke noon so jomiraɗo nawi annabi Ibrahima Misira ina itti ɗum to waɗɗi eno tawilaji mbadi gila Ur to kalde ko haw humpiro pinal ɓurgal mawnude e on saaha hakkille makko soccodira e maggal haw wawa suɓade ko ɓuuri ɗo an hettiyanke hoto yejjid wonde Allah tagrani yimɓe jinneji so wona haaɓe ndewamo ndeke noon jo foof o waɗade mabɓe nulaɓe kalanaɓe no ɓe ndewirtamo e fawade eɗo hakkillaji mabɓe tolni eɗo pinal mabɓe yarata e on saaha ɓurɗoma gandal e pinal foof ndeke alay saago janggay mum sibu gandal ko kañum timminta hakkille ɗum jalani hay goto ko Allah waɗi noon ndehe noon so annabi Ibrahima yeehi Misira fotani hawde on ko noon tigui foti wade sibu Allah waɗi ko pinal mayri adino e on saaha ndewnoten e annabi Ibrahima ko annabi Yusuf on hakkude mum e lamɗo Misira jangtama Injil e ɓurano foof kala mo ƴewtidi kan haala ma taw wonde ko Misira tigui ardino to banggue pinal leyɗele tarinoɗe ɗum e on saaha nde heege waɗi foof ko Misira ɗen leyɗele jeggoytono Misira noon wano nden kono leyɗele Europe walla Amérique mbayya mon hande ni jabɗo foof ko toon dogantuno e nder ɗum ciftinen wonde annabi Yusuf nde heñño e laamu Misira waɗ feere no koreji mum foof gardi ha tengti noon e bam makko ono annabi Yakuba ɗabari jangtima e deftere mum haalore haala lamɓe e nelaɓe no Yakuba nawtira Palestine so wondano e bawɗe Allah ɗum mbawata gasde tan ko caggal nde ɓandu ndu ligga no Misira naaɓe liggortono ɓalli mumen annabi Yusuf e hoore mum ha joni tawi e wiide ɗabari ubbita nawta to jeeno nde fergo Israiliyankoɓe nde fergo Israiliyankoɓe feewi Misira e galdugol annabi Moussa ɓandu makko kankone ina gasa tawa koko liggano kono e wiide ɗabari ndu waɗano koye moftirdu mayɓe tiidde ndu yola e maayo Nil ngo ko toon ndu itta nde fergo ngo ari e runjude nde Moussa ko inde arab jiggande e ɗemgal hébreu e konngol Moshe kono so en gasi fiyako tawa hen Moshe e hoore mum ina gasa tawa ɗemgal hébreu ngal jeggi ɗum kañumne sabu ko debbo Firawuna walla ɓi Firawuna inniri Moussa ndeɗo inde te e wiide Injil ɓiɗɗo o dalliniri inde o rokki Moussa nde ko wonde o itti ɗum koye ndiyam ha joni e deftere ɗabari nde kalden dow nde wonde Moshe firtata e ɗemgal hébreu ko ndiyam e lekki hawniɗo tan ko wiyeede ko ɓi walla debbo Firawuna inniri Moussa ndeɗo inde nde wona inde jeyande e ɗemgal mum ɓurno hande kay ko inniramo inde ittande e ɗemgal makko kono so en duttima e ɗabari